tedduɓe yeeɓiyankoɓe firto kumpete pene on calminama e nder nde ɗo yontere waɗi vidéo cakitaɗo no feewi e nder médiaji renduɗi kollowo wonde France ina walla kuliyankoɓe e nder diwal Sahel e nder oɗo vidéo haɗi e hélicoptère ina weeyo e sara fello saktuɓe o vidéo kolliti wonde ko France okki kuliyankoɓe ɓe kaɓirɗe tawi ko kuliyankoɓe wonɓe tun to rewo Mali ete vidéo o wona gonga ko mbodoji jaltinaɗi e cancudi majji kutorteɗi kala e saaha ngam wadde tooñe faade leydi France ha e leydi goɗɗe e ko nandi hen o vidéo wona France mo waɗa o hélicoptère mo wona hélicoptère mo France ko ɗum saabi e nder nde ɗo yontere kippu RFI toppitiɗo kala ko fate firti kumpite fenade ɓe gara ɓe kolla on holno nde fenare sancira nde fewnira nde sakita e nder médiaji renduɗi ɓe dokki on aadi e nde aljumare e hello YouTube kam e hello RFI on jarama